ñande mo bare no gas e jeetati duujal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayi caggal jibinede annabi Isa mo jaam e kisi ngone mum o ina hawre talata 19 saftarandu hitande ujunere temen nayi capannayi joyi fergo ñande malade dow men kettoɗen LAWGURE FULFULDE TV leñol malangol fotani wonde jalkitowol wurɓe goyowol mayɓe ɓamtortowol wonɓe e ganyeji mumen firti ko leñol fotani yeɓade sagataɓe daraniɓe ɗum wittoɓe gande e windoɓe pini mum ina seyfita usta gendiyankoɓe mum tumanen guuri daranigol nde taw caggal nattugol jomumen goto fof daro ina waya ina yetta ɗum ɓawo ɗum pelle cose ngam malnorade e yilorade jomum ngalo koye sawtuwol malade diallo mo luggere pooli boɗeji e yurmede kan mo ligseyba gorgol LAWGURE fulfulde wi'en digali ɗi galda e toɓa ala ko bunnata ko noon haalka alda e golle ala ko nafata golle ɗe galda e labdugol ngala ko jencinta yo jaam ñallu saro e adunaru ndu kala